Banndiraaɓe, on njaaraama. On njaaraama. Innde mon e yettoode mooɗon? Minen ko Rasiyat Balde. Honto e ka meɗen? Minen ko Koyin Kollange. Koyin Kollange. Onon, innde mon e yettoode mon? Min ko Fatmata Diallo. Honto e ka meɗen? Mali. Bamako? Kaay. Kaay. Ok. E pular ngal, on nanay ka on haalay? Min nanay seeɗa, goɗɗum kadi min débrouillotto wowlugol. Ko honɗum senndi nanoowo e haaloowo? Nanoowo, si wowlaama hara o nanay. Kono sa ontin ko yo honno de, kono senndindiri. Nanoowo e haaloowo. Nanoowo, si goɗɗum wattaama ɗon, hara o nanay, kono a wolede. Ɗon ɗa mari goonga. Ɗon haray ko goɗɗum wowlugol ngol, ko yo wowlu goɗɗo nana. Ok, ko honɗum wiɗon? Ko honɗum senndindiri hakkunde nanoowo e haaloowo? Ko nanoowo koro haala kan e wowloowo. Ok, mi alaa nani ko honɗum senndi tiide ta sanne, ɓay ɗo haray mi sattini. Ok, woday ko mi lanndi on ɗo, adoren ko ɓuri hoyde kon. Kolli ɗin jowi ka pular, ko honno woni inɗe majji? Ah, meɗen anndi ndu ɗo ko kilatu ngun. Ndu ɗo babarandu. Babarandu. Ɗo sappondu ndu. Awa ɗiɗo min anndaa ɗiɗo. Ko honno annduɗon kolli ɗin jowi honno ɗi noddirtee e pular? Minen kadi kono. Babaraaru ndu. E sappordu ndu, e cilatu. Ɗiya ɗiɗi. E hakkundeeru ndu. Awa ko ɗon. Ok, ok. E ka pular. Ɓanndu ngordu. Ɓe in woni mawndu ndu. Sappordu. Hikkiindu ɗon ndu. Ndu ɗo no wiyee hondu hakkundeeru. Ndu ɗo arabeeru. Ndu ɗo cilaturu. Ma cilaturu. Awa. Haray on nani kolli ɗin, ko ɗum ɗo woni innde majji ka pular ka selluka. Woɓɓe inna cilatu, woɓɓe inna ciɓaturu. Ɓe inna arabu ko leñol, kono arabe ko mbaadi. Pullo ko pular. Awa haray ko non addi ndun arabeeru ndu. Haray ko ɗum ɗo wonno jaabande ka kolli ɗin jowi. Haray mi weltani ka pular. Ɓe innay debbo, ɓe inna sonnaajo, ɓe inna suddiiɗo. Ko honɗum senndi ɓee ɗoo tato? Ko no senndi ɓen non tato? Suddiiɗo ko jomba, ara o jombaama. Ok. Debbo, hara ko debbo. E honɗum kadi? Ko debbo, suddiiɗo e sonnaajo. Ko honɗum woni debbo ka pular? Ko honɗum woni suddiiɗo ka pular? Ko honɗum woni sonnaajo ka pular? Ko sonnaajo on tun min anndi. Sonnaajo on. Onon ko honɗum annduɗon e muɗum? Ko honɗum senndi ɗin ɗon tati? Suddiiɗo on. Ko ɗum? Ok, jooni waɗe lanndal ɓurngal hoyde ngal. Mi yiɗaa yon daro ɗo haa imon ɗo hara wooda hay fof ko jaabiɗon. Ko honɗum onon rewɓe waɗoton ñande woo e ñande? Hara gorko mon on, ma menen worɓe ɓen, meɗen waawi wuurde haa men maaya. Si men waɗay ko si ko nde wootere, ɗum kadi ko exception ji men waɗirta ɗum ɗon. Kono onon, ñande woo ñande on waɗa ɗum ɗon. Itti sikke no onon rewɓe fulɓe ɓen, ma rewɓe meɗen ɓen telen Afrique on ka meɗen. Ko honɗum woni kon pihum? Ko haddagol wudere. Haddagol wudere. Onon ko honɗum wiɗon? Ɗa mari goonga, ko haddagol wudere. Ɓay rewɓe men ɓen, ko anndira ɗon ko haddagol wudere. Ñande woo ñande on haddoto, menen men haddi ko woto men yehi hajjoygol. Ma si tawi Allah dandu kata ma goɗɗo goo waɗi, ɓe jonna wudere hara conco alaa ɗo. Albarka jaaraama ko jaabiɗaa kon, ko non woni. A fooli ɓe feƴƴunooɓe naane ɗo. Awa, mais souvent mi nani ɗo lanndo kadi question ɗo e goɗɗo ko ɗum waɗi si mi anndi. On tin jaabi, jooni on jaaraama. Ok, merci beaucoup. Albarka moɗon nani.